sultare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to haalirde gaynako nammarila nanka fm galoya yelo fm kidira fm radio tata cheikh oumrol fotiyu tala radio liggeya haalirde jabiga radio tare tare jamano jam sahela ko on waktu yoni hato dumga wuro alpha e nder galle ceerno mouhammadoul amin li e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men hoorejo leydi sénégal Macky Sall ne tijja jeetati nduɗo hen lewru toon to Thiesa ngam jaɓɓungal paayodingal yaadi makko ko jiiɗi waɗandemo toon ko waɗa ɗum ko Idrissa Seck yeddi ha memi leydi ngam wiyede wi won e konnguji hoorejo leydi ndi to leydi Mauritanie gonnoɗo hoorejo leydi ndi hanki ha ñalawma hande o kala darima yeeso baara hakkunde mum e hujjiyankoɓe mum kame ona kettotoɗaɓe ko fate banggue dossier ji ɗi wo tuma dirtinde ngaalu leydi ndi to leydi Mali yettima toon hanki sanga 1 heure jamma wonande laana ndi wawa jagorɗo affaire étrangére mo leydi Russie ngam ɓeydude jokkodirala hakkunde Bamako kame Moscou to leydi Guinée Conakry e FNDC batu mabɓe hanki ɓe kolliti 16 nduɗo hen lewru maɓe juɓɓin seppo mango no feewi e ndeka leydi ndi ha tente Conakry mango ngam wiide ɓen yimɓe mabɓe nangaɓe nde ɗaccitte ko ɓuuri yawde kabruji men mana en ha to Côte d'Ivoire Burkina Faso Nigéria Ghana ma en ha to RD Congo kame Cameroun kabruji men mana en ha toon to Turquie kame Syria ha ñalawma hande o yimɓe nana cakke leskuɓeje mawɗe derguitiɗe dow men ne jokki yiilede musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jaññoɗena caabune laaɓal socca ɓandu maɗa ha jiitoɗa hen hoore maɗa ene wonde gommage moƴƴo laɓɓinowo nguru ɓandu ha jiiɗa hoore maɗa an joguiɗo tasuji e ɓandu muɗum laamlaame baaye puƴe jokkodire caabune laaɓal e lallitare joni jiitoɗa hen hoore maɗa caabune laaɓal e lallitare ne wonde gommage kono kadi aɓe jogui jumri weldi kewdi cellal moƴƴude suka e mawɗo e debbo cowiɗo kala caabune laaɓal lallitare are men adde men ko jama deppo mabɓe mawɗo o noon tawete koto guuriki Samba Dioma ene tawi juuɗe sohna Kadiasi sa yiiɗi hen jokkodirta koye oɗona kono noon rewɓe émergent dande maayo e gardugol sohna Habi Saar hakkunde Nawele e Demmankani ɓe mbeyɗi juuɗe mabɓe faade caabune laaɓale lallitare mo deppo mum mawɗo hande o tawete to guuriki Samba Diom e juuɗe sohna Kadiasi sa yiiɗi hebde caabune lallitare laaɓala woto woɗɗu joni min dokkirma ɗen tongoɗe so tawi koto guuriki gonɗa jokkodirta koye sohna Kadiasi mbatta ko 77 509 45 84 so tawi noon ko gardiɗo rewɓe émergent dande maayo woni sohna Habi Saar mbatta ko 77 507 30 93 so tawi noon gonɗa koton cuuɗi meɗen Nawela jokkodirta koye Rougui Sarr mbatta ko 77 517 25 78 so tawi gonɗa koto Demmankani jokkodirta koye Boy Soumare 77 902 00 04 so tawi gonɗa koto Galoya sohna Aissata Touré 77 218 09 98 so tawi koto Mauritanie gonɗa e Sénégal e nokkuji ɗi kala hen ɗo gonɗa sa jokkodireɗe hen tongoɗe maɓe kalane to tawata caabune lallitare laaɓal ne wonde gommage kamen jumri kala ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadindo ɓala walla eddanawal kala ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune omo safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa ciirolo
ceerno Djiby Sy ne safra wonduɓe kista wonduɓe fibrome dogan sita wonduɓe diabète tension cholestérol asmo ɓandu ƴakkoru ɓandu musoru ceerno Djiby Sy ene yawnoɗe rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto sa hutorima ɗum fodde sappo e tati rafini yaltayma ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo sa ƴetti ɗum fodde sappo e jeenayi rafini yaltayma ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri suuna woni ndemiri so tawi a waɗi no wirumani ko famdi kala fodde temedde rafini yaltayma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne yawran ɓen worɓe ustoraɓe gorago e yawɓe yitede koye mumen e on fannu kadi omo andina wonduɓe on rafi e oɗo saaha joni modde leɗɗi kesi pula biyeteɗo muuɗa hirda ko joni ƴetta ɗum jiiya tigui tigui nafoore mum hano hannirta ni ceerno Djiby Sy caggal nde waɗi tourde leydi Sénégal arti oɗo saaha joni omo tawi nder leydi Mauritanie to base makko mawɗo tawateɗo to légal nettek sara jeere nettek kala jiɗɗo jokkodirde e ceerno Djiby Sy numéro mum téléphone ko 47 22 80 84 ko kañum woni numéro makko appel ko kañum kadi woni numéro makko WhatsApp kala noon donc heɓdiri ceerno Djiby Sy omo gollodo e mi yii kono wiye ceerno Alassane Sy numéro mum ko 32 62 04 99 walla mbaɗa 48 10 00 13 so tawi a heeɓi ceerno Alassane Sy ene wayno ko ceerno Djiby Sy keɓɗani ceerno Djiby Sy ne wiye dendagal keɗine mum kala to mbawɗa wonde so Mali so Sénégal so Mauritanie so Belgique so Europe so Asie to mbawɗa wonde kala leydi kala continent so tawi on pamodiri leɗɗe ma jette hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara ko indema inde nene ma dokkatamo haala ko wone ɓerde ma ha mbiya yoni tawateɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere mbuɗo uguya tawateɓe nder leydi Sénégal e dendagal leyɗele taariɗe leydi Mauritanie ko temedde nayyi CFA kala jiɗɗo neddude haalis waɗanede listihara mbaɗata ko 77 653 03 67 ko numéro makko weeva ko numéro makko kadi orange money ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune so tawi a yennama ka miskino safruma ha mbiya weng tawa hay mbuɗa yoɓani ceerno Djiby Sy mbadden danɗo faade makko ciggam nangue wolgue diaw are moɗon adde mon ko jaam e ɓamtare ciggam nangue wolgue diaw ne jogui beelama mawɗo habrude dendagal bandiraɓe kala aɓe jogui équipe moƴƴo timmuɗo keblaɗo taw ko heblo moƴƴo toon to leydi Turki ciggam nangue wolgue diaw e gardegol Haruna Dawouda Ndiaye gorko mo Tumbela aɓe jogui ponoje moƴƴe ɗe marque Allemagne kono ne kadi aɓe jogui batiraji moƴƴi ɗi marque Turki woni ɗum ko panneau solaire aji moƴƴi kono ne kadi batiraji moƴƴi an joguiɗo forage walla woyndu walla e galle ma so tawi jiɗɗa ko installation moƴƴo aɓe jogui équipe kame kaɓirɗe mabɓe timmude kala sa noddiɓe ɓe gara ɓe mbaɗanma installation moƴƴo ɗen ponoje moƴƴe ɗin batiraji moƴƴi ne wonde frigoji moƴƴi téléji moƴƴi lampaji moƴƴi climatiseur uji moƴƴi kala mum sa jokkodire ciggam nangue wolgue diaw ma heɓen ko laaɓi ciggam nangue wolgue diaw hay so tawi woni woyniduma ko 100 métre aɓe mbawi yaltinandema ndiyam timmuɗama ciggam nangue wolgue diaw ene hooli kaɓirɗe mum kala so tawi on jokkodiri on kaldi ha won nandiri ɓe garat ɓe mbaɗanma installation kamɓe jeeyi kaɓirɗe mabɓe e golle mabɓe kala an jeeyi poos maɗa so tawi yeehi ha weltima on saaha noona duña jinggo e poos ngam yebde ciggam nangue wolgue diawa ciggam nangue wolgue diaw ko équipe dariɗo mo faltaki Mauritanie Sénégal Mali Gambie kala hen ɗo gonɗona sonnoddi ciggam nangue wolgue diam ma notto moɗona sa yiiɗi jokkodirde ciggam nangue wolgue diaw mbatta ko 00221 77 566 40 22 on numéro ne waɗi WhatsApp walla jokkodira e numéro leydi Mauritanie 00222 46 97 84 75 musidɓe tedduɓe ciggam nangue wolgue diaw e jeese meɗena kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie
jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mawbaare jeeɗiɗi colte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase tati yonti kumpital mene ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal weltare tv ko musidɗo mon Saydou Abouba gataten koyno jayne nde wiiri wonande grande yofa caggal nde majjuno imam ceerno Tidiane Talla ɗum wanno ko altina jewtude dow hanki wanno yontere alhamisa ɓennuɗo woni ko ɓandu makko yiitono toon to wendudu jeune captage guila nden noon commissariat tambiɓe ko fati banggue oɗon fannu toon to Grand Yoff guditi hen yaajgo no fewi ko banggue losko ko fati banggue gueɗe jeeyi sababu majjere makko ha yolayru e yaltudemo aduna kala kono ronkama yiitede hay tas goto e ɓandu makko wonani gañande wona yerƴande wonani haydara goɗɗum kono ɗo samgoni autopsie mbaɗaɗo hen o kala ala ko feññini hen haydara ɗum noon wonti tan ko kawisaji mawɗi no fewi kono ɓe jokki ha hande laɓɓinde ɗum no fewi ha ande holko jeeyi sababu majjuɗemo e yande moynduɗo hen no wendu ha o wasi hen fittano makko jayde weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe ne hesɗitina duwaw mum faade koreji makko kala nde jomiraɗo ɓeydata yurmede mum e makko kankoye dendagal mayɓe julɓe kala hoorejo leydi Sénégal ene tijjano toon to wuuro hay woni train taw ko lawol aɗa jooɗi to wiyete Thiès ɗum ko ñande altine nde waɗi waylo waylo mo ganduɗa ɗum o tijja toon ko ñalawma janggo jeetati nduɗo hen lewru ha sappo e ɗiɗi kanko mawɗo leydi ndi Sénégal jillu makko toon to wuuro Thiès yaadiɓe APR Benno Bokk Yakar kame rewmi kala ma moɓodiral manggal no fewi toon to cité de Rail gam jaɓɓade mawɗo leydi ndi jaɓɓugal paayodingal no fewi no fewi no fewi caggal noon won konguɗi jaltunoɗi hollirde oɗo saaha herƴo mawɗo ne woodi hakkude Idrissa Seck kame hoorejo leydi ndi kanko on Idrissa Seck gardiɗo rewmi wo holliti ɗum wodani ko hande ni hakkude makko e mawɗo leydi ndi ɓuuri ni welde ɓuuri moƴƴude kanko nomo fiiɓi jaɓɓade mawɗo leydi ndi jaɓɓugal timmugal payodirgal no fewi ɗon ɗo wuuro Thiès ɗo kanko mawɗo leydi ndi ma o yiɓɓin toon bateau jagorɗo mawɗo no fewi e yurnitade gueɗe ɓamtoje goɗon wuuro Thiès keddoɗen ko toon to Thiès hey daw yi ko cettala ngal mawɗo leydi ndi darni gam wallude sukaɓeɓe ha mbawa dañde golle ko fate banggue programme moɓe inniri LAGTEP ɓenne kadi kolliti e gardugol wonande Alhaji Malick Gueye ɓe kolliti oɗo saaha darni toon taw ko lycée professionnel mo ganduɗa ne wawa heblude cate e nder muɗum guila e gaynaka nehgol jawɗe guertoɗe e gueɗe goɗɗe kala beele sukaɓe mbawa dañde fandare moƴƴere e golle gam darnude cate ceertuɗe ha ɓen sukaɓe haynoyi wawa tigui kañumenne dañde fandare moƴƴere no fewi gataten koye ñalawma hanki o wonande udditgol duɗal manggal ngal Ahmad Bamba Khadim Rasoul toon to Touba ko ɓeeta complexe Ahmed Bamba Khadim Rasoul woni duɗal université tugganma tan ba ha fayanma dow kala e cate mum kala ne jokkodiri kanko mawɗo leydi noon takko wonande khalifa général mo Mouride on holliti yaadiɓe mum hoorejo leydi ndi e kala saaha ene e banggue Touba gam wallidde ɓamtare gueɗe Touba joguiɗo konngol Touba o holliti wonande mawɗo leydi ndi hollitino wonande so tawi ngal ɗo hene duɗal hay so tawi woni ko 40 milliards jogori waɗede hen kañum ma waw jokkide ɗum kono kadi kanko on khalifa o holliti ɗeɗo hen gueɗe ɓayde ko dendaɗo moni kala waɗat hen junggo mum ngaalu waɗagu hen go kala ma qime 37 milliards koppreje franc CFA woni ko waɗa e ngal ɗo hen duɗal udditagal hanki mawɗo ndi hanki foti darnude lawol ngarɗugol taw kadi ganduɗa ko bawgol yettinde yimɓe ɗon ɗo duɗal ngala taw kadi alda e caɗele ɗum noon koko ɓuuri yawde e yaccade kanko mawɗo leydi ndi o holliti ɗum hanki e nder discours haalande makko toon to complexe Ahmed Bamba Khadim Rasoul Madina Baye Cheikh Mahi Ibrahima Niass holliti metti mum yonnani hay seeɗa wonande ɓeena almuɓe Cheikh Ibrahima Niass iwannoɓe toon to Burkina Faso iwannoɓe toon to Nigéria taw kadi gandane payi toon to Sénégal
Kaulaka ngam juuroyade Baye Niass ɓe noon oto maɓɓe yana koye nder leydi Burkina Faso e ngun jango jeeyi sababu ha kene tolno 17 e ɓen almuɓe aranoɓe juurade wonande Baye Niass ɓen keddi hen wo yonnani kono kadi wo neldi duwawo dendagal ɓesguji ɓeɗon kala aranoɓe taw kadi ganduɗa ko yettinde ziyaruji mumen iwde toon to leydi Nigéria élevaɓe hewɓe janggoɓe toon to lycée mo Rufisque ha fayenma toon to Mbour kame Kolda ha fayenma to Kolda kame Mbour Louga hewɓe hen kolliti wonande programme jangde terminal moɓe dokka o ko tedduɗo ko tekkuɗo koɓe dokkete kono heewi woni jeeyi fandare wullitadeɓe ɗum wawata naddude haqqillaji mabɓe kala nde ustete waɗe pecce kakidiɗe beele kadi ɓe mbawa ɓurde famde so wona ɗum tan maɓe jippa e bolli meruji tati taweteɓe nder Dakar commune aji tati nder Dakar ciifri nandirala yewde ɗin saretaji taweteɗe nder Dakar siftindon Dakar mettini ɗum ya gara mum ko saretaji pucci e kala bangeji ha tenti noon e leyɗe baaliyeji ɓen meruji tati signimɓe ɗum commune e nder Dakar ene wayno ko Parcelles Assainies Grand Yoff Cambérène ɓe kolliti ɗo tan e mayirɗe 2023 maɓe pittu ɗin saretaji ngam miccadeɓe beele wuuro ngo ɓuura siwlisde tribunal de Dakar jaɓɓima wonande ɓen catal bitegal collective suñu milliard ɓen kadi hanki kolliti joƴƴini kene tolno e temedere plainte ko fate banggue fond covid-19 dirtinaɗo wi Aliou Sané on holliti ɗum hanki ɓe joƴƴini ɗum ko wona ɗum ko noon procureur de la république yamiri wonande dikko police loskowo gueɗe patuɗe e ɗeɗo henna hokkiri yamirore yo lesku wonande ɓen tuumaɓe e dirtindeɓe ngaalu kees mboros kaɓetenoɗo e nder ɗiɗo henna duuɓi kala e nder leydi ndi koppareji kewɗe dirtinade police ma fuɗɗo wadde convocation mum faade ɓen tuumaɓe e ndiɗon mbaadi beele mbawa hettede wonande gueɗe kala ɓuura laɓɓinede goɗɗo kay dañƴo plainte goɗɗo ko Ousmane Sonko ɗum ko caggal plainte Adji Saar viol e sappanade mayde caggal mum ko Mbaye Niang mo ganduɗa ko jagorɗo tourisme en yillotoɓe nder leydi ndi kañumne caggal nde o feni e dow inde mum fenade nde alda e gonga ngol lawol ko police biyeteɗo Federica Naplé ko onne kadi adinimo kayitol hanki joƴƴinoy toon to police ngam fendemo e dow inde on police e gueɗe goɗɗe kala ɗe on woni o holliti Sonko yaltini wimo ɗum ɗon firtinoɗo sa Sonko dossier ji mum nan tan ɓeydo tekkude e nder tribunauji ɗi leydi ndi Sénégal Khalifa Sall ɓiyuma gorko biyeteɗo Mamadou Sarge Sala mo duuɓi 30 kam tawete e juuɗe gendarme aɓe ko ñalawma janggo o jogori darade yeeso tribunal ngam fadde ñawore makko ɗum koye ɗiɗo hen ñalliɗo wonno e oto makko mo dogna o perdi contrôle o yani joom moto goto on noon gañi tan ko gañande hakkinide seeɗa portani plainte kono konnguli makko faade ɓen gendarme aɓe arnoɓe nangudemo ɓe ko ɗin konnguli jeeyi sababu janggo darademo e yeeso ndun suudu ñawore to Diourbel wonande partisan de Sonko yaadiɓe mum ko janggo kañumen jogori darade yeeso suudu ñawore ene hen coordinateur départemental de Pastef Diourbel on noon woni Aliou Sène on hen jeeya kañumen jeetato wonɓe ɗum noon jeeyi sababu ko tawtoredeɓe seppo ngo alda e yamirore tawtoredeɓe seppo ngo alda e yamirore ngon seppo ngo alda e yamirore jeeyi sababu noon wonande ñalawma janggo ɓe jogori darade yeeso ñawde Diourbel ngam fadde ñawore mabɓe e kala saaha ne teska neɗɗo mantiniɗo nder leydi Sénégal ene wiye maayi yalti aduna sakala natal mum waɗe e nder réseaux sociaux ha tenti noon to lawre wiitende TikTok waɗa toon hanki o ko comédien Lamine Ndiaye mo ganduɗon wonande kettinaɗo e nder film uji ɗi leydi Sénégal e kala saaha waɗa toon innali Allah ne jaada e natal mum rewɓe ne goya ɓe ne cipto wiye o maayi o holliti omo wuuri tawde ngol watti laabi ɗiɗi ko wiya o maayi kono o holliti omo wuuri hayso tawi woni o sellani kama oɗo saaha mo wuuri kono felliti rewidade waɗoɓe ɗe gueɗe beele nawe e laawol goɗɗo kollirɗo
mette mum ko Umar Penna yimi yanke ngana keptinaɗo mo dande mum tan woni wotere won tan gittuɗo dande mum wadde son muɗuma taw kadi dande nande dande makko ne yima Sonko fayidagal mum e moƴƴere mum e neware mum wo holliti wona kanko woni ɗon bawɗo wadde ngal baɗal foof yo andu tooñi kono kadi mawo rewido ɗen gueɗe ha ɓuura rewde lawol jeeheteno ko ton to Ziguinchor taw yen toon musidɗo men Amadou Issaga Kébé hol kabruji garanɗi en toon to Ziguinchor ko taari ɗum kikiɗe hannde o. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sar Abdullaahi Saar a salmitama e denndaangal heɓtoɓe Weltare TV. Kabaruji garanɗi en ɗo hannde jeyto ko to e nder Marsasum ina wayno eaux et forêt en ɓe jagui toon leɗɗe kewɗe gila feƴannoɓe laaɗe e feƴannoɓe holɗum fuuruji mburu ɓe mbaɗi opération mabɓe ɗeɗo balɗe tati ina wayno ɓe jaggi toon leɗɗe kewɗe ɓe jaggi ƴulɓe ɓe jaggi hunde fof ina wayno hewɓe kadi ma won nayo jaggama hen tato noon ɓuccitima ndugi ɓe goni koye jiilaw so tawi en umima ɗon jehen to e diwan Bayla eɗen gandi wuro nan toon e nder Bayla kamɓe ɗe ɓe jalti ɓe mbaɗino ziara mabɓe kulliti laamu ngu yo waw yeccitadeɓe wawa walludeɓe gila e kuura ha e ndiyam ha e laabi moƴƴi ina wayno eɓe mankira ɗum ɗon no feewi ɗum noon yo laamu ngu wawa yeccitadeɓe ko ɓuuri yawde yaccade en kaalino Oussouye diwan Oussouye ina wayno wuuro wiyetengo Diafon kamɓe de ɓe kolliti weltare mabɓe ina wayno laamu ngu yeccitimaɓe wawi waɗandeɓe holɗum nana fewnaɓe taliji nana fewnaɓe ko addaniɓe kuura addaniɓe ndiyam ɗum no ɓe kolliti weltare mabɓe fewde e laamu Macky Sall ina wayno toppitima ɓe nani haala mabɓe ko ɓuuri yawde e yaccade eɗen gandi to e Kamarkunda fo eaux et forêt kañumne kadi jaggama toon biɗo hoorem ko eaux et forêt on noon ko debbo tawa wona gonga ina wayno ko police municipal o wonno mataw o ɓorni comci noon omo ya omo jagga kankone ɓe jaggimo hanki o woni koye juuɗe ina wayno hewɓe kolliti noon o jaggani ɗumen gueɗe kewɗe o namdima kalisaji kewɗi ɗum noon Weltare TV musidɗo Ahmad Issa Kébé gorko mbotto kabaruji ɗo foɗo radio Zik FM jokkodirɗe Sar Abdoulaye Saar ina wayno musidɗo meɗen Barou Guissé ko chauffeur international dogo hakkude mbotto e babaɓe yentude An Moussa on ne ko docteur ngana gonɗo ɗo e Fonde kono noon o jooɗi ko to e babaɓe eɓe kolli weltare mabɓe fewde Sar Abdoulaye Saar e Weltare TV so waktu o yoni ɓe mbi ala ko wawi yajandeɓe e wonandeɓe so wona wawde hettade Weltare TV ɗum noon musidɗo Ahmad Issa Kébé yo Allah hokken walde jam. Allahumma amina ya rabbi ya rabbal alamin. Amadou Issaga Kébé en beltanimamaɓe kamɓe ɗiɗo hen docteur oɗo hen chauffeur dognowo auto mum hakkude mbotto e babaɓe toon paaɗen to gorgol taw yen toon ko musidɗo men Ibrahima Saydou Kane mo Luksayba gorgol taweteɗo andi to Dunde Merguela taw kadi koye kolaɗe jokkuɗi kala hande o gonti mbeɗon Allah ɓolona ɗo jiiɗa kala ko kalace ɗe ñebbe puɗɗima ɓuttidde kono kadi tampini yimɓeɓe oɗo saaha ko colliɗi ɓe mbirta kala ko ara hoy sa tardi tan tawata kadi ko guese ma gasi kono kadi oɗo sawno wonɓe pipiniére uji mumen to banggue maaro ngal ne banggue kadi ko kiwal manggal woni toon to ko cufal ga ko kiwal to ko ñire ga henna ko ɓen yahoɓe ne gujjito aɓe gandi koye mabɓe taw yen toon musidɗo men Ibrahima Saydou Kane holko kewi toon to ɗeɗo henna kolade. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi. Ceerno men ceerno Abdullaahi Saar a salmitama a juurama en calmini dendagal taweteɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa en calmini dendagal hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa sikki ala ceerno men ceerno Abdullaahi Saar eɗen goni ɗo e likseyba gorgol e guesa ene wiye Dunde Merguel jeeya koye kolagal jokkude goto e kolaɗe likseyba sikki ala koye kurne gonɗen aya fay eyyi jaafuɗon de sikki ala koye kurne pépiniére uji gonɗen alhamdulillahi rabbil alamina ndema ka waɗi fayida sanne remnoɓe waalo ɓe nani hen wonen fuɗɗiɓe yaltude wonen kadi ɓe jaltani taw alhamdulillahi rabbil alamina ñamdu babaɓe ndu noon da ñamano feewi babaɓe kam hande mo jiiɗa fo yeeso mum ene laaɓi ene welti won noon ñamdu mabɓe ndu won dañɓe no moƴƴi won kadi ɗaminiɓe dañje eyyi ko wona ɗum ko joni min natani koye pépiniére uji maaro campagne maaro ceeɗu ɗo Abdoulaye Saar wuuro ngo alhamdulillahi rabbil alamina kala saaha ene jogui ko remete kadi ko rema fo ene moƴƴa leydi ene jaaɓi so tawi yimɓe jaaɓi gollade tan
kala jabɗo gollade ma Allah hokku ɗum ko woni arsuku muɗum ko e ko wona ɗum ko wasiyaji seeɗa ɓeydaten hen wasiyaji ɗi ko faade e rendo ngo walla sagataɓe ɓe yoɓe tino ɓe cuusa ko muusi ɓe goppa kaki janane ɗum woni ko basirɗen kala sagata ko yo suus ko muusi o woppa kaki janane yo eto wurde e warñade makko o woppa ɗaminare ɗum woni ko basirɗen ko mbiyeten tan ɗanle ɗe alhamdulillahi rabbil alamina wonko daña e majje kadi dañama ha hande kadi ene dañe kala ɗanniɗo Allah hokki ɗum uddita ɗum ene daña yo jokku ɗatgal muɗum kala ɗanniɗo Allah udditani ɗum ronki dañje no dañiri yo tinno rutto caggal rutto caggal ko ligguenana caggal so liggima caggal tan inchallahu dañat arsugu muɗum e ko ɗum woni ko jinnoɗen yettinde bandiraɓe ɓe a ceerno men ceerno Abdullaahi Saar hay jafuɗon de eyi o ko musidɗo moɗon Ibrahima Saydou Kane omo tawe ɗo e dunde merguel e kolagal jokkudi diwan likseyba gorgol yo jaam Allah jogomi jogo on jarama dunde mergela kolangala jokkudi tawetegal e nder lugi sayba ene tawe nder gorgol en keeɓi hen kabaru wonande kam wiyede neɗɗo so weltima e kala sa noppi mum ne kewi judde no fewi won coso goto taweteɗo toon to lugi sayba ɓe kolliti gam teskede ñebbe ɗe kewi ɗo jiiɗamo kala ko mooso ha noppi ɗi teska juuti hanande ñebbe no juutirta ni ɗum noon saaha enen koyemen ma mbatton jillu gam yurnita ɗeɗo gueɗe saabu wona tan gueɗe poɗɗe ɗaccire ni ceerno Ibrahima Saydou Kane golle ma jooɗi peewi ɗoɗo hen wasiyama labɗo ceera sen giwi ɗo gorgol paaɗen koto nokshada dossier ji alcharia ɗi Mouhammed Wul Abdullahi Saar duuɓi mum sappo ɗi tuuma takka waɗa tampon wiya dirtini ngaluji leydi ndi ha heewi kañum e sappo e ɗiɗo gorko goɗɗo wonande ɓen yaadiɓemo e laamu makko kala hanki altina ha faynma talata hande o ɓe darima yeeso bar ɓe kettama no fewi kono hande ɓuuri hettede ko hujji yankoɓe mabɓe kam oɗo saaha huccodirde wonande e on ñawowo kettotoɗo ɗin konngudi kono kadi ha tenti noon article 93 hanki ɓe garti hen no fewi ko fate banggue ngal tribunal beela ngal jogui haqqe e fodde wawde tigui ñawde oɗo hen gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie walla ala ko hay wonde kala kanko mawɗo leydi Mauritanie gonnoɗo mawɗo leydi Mauritanie won nanguira ko janfade ɓiɓɓe leydi ndi hoolare nde leydi ndi suɓinoma waɗimo ɗon o bonni nden hoolare ko janfa e bonnude hoolare addimo ɗon addanimo ɗon wutte wonnode hoorejo leydi ndi ko wona ɗum ko noon ɗin dossier ji gudditano guila ñande 25 lewru mayduɗo hen ndu awɗo ñalawma hande ne gasa ma dartoɗo ha yontere fande beele kadi ƴeewe hol projet ji goɗɗi poɗɗi tigui dañede hen police haaɗi hanki jaydiyankoɓe hewɓe nadde nokku o gam ƴettude nate e ƴettude vidéo ngaji e hettade ɗiɗon projet ji no jarita toon to tribunal ngal a Nouakchott jagorɗo leydi Russie woni jagorɗo leydi Russie mo affaire étrangère Sergei Lavrov ma waɗ jillu mum e nder leydi Mauritanie to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie ɗum ko caggal jillu makko to leydi Mali hande o omo tawi toon caggal leydi Mali koto Mauritanie o fayi Mouhamed Salem woldu Marzouk ne heeɓi gam bismademo kanko on jagorɗo mo leydi Russie affaire étrangère ko wona ɗum ko noon kanko on jagorɗo mo leydi Mauritanie affaire étrangère o jaɓɓima ambassadeur Union européenne kame sete timmuɗo mo Union européenne wonɓe e jillu mumen oɗo saaha mo gonen nder leydi ndi a Mauritanie ko wona ɗum ko Union européenne yaltini kene tolno e 1.75 million koppreje euro ngam wallidde yoga e leyɗele nder Sahel yo e hoore mum kono teskama hen 6.5 million koppreje euro ɗum fayi koye leydi Mauritanie ngam wallidde ɓe miskineɓe ñoolaɓe tampuɓe woni hen ko heddoto faya ko toon to Burkina Faso Mali kame Nigéria e nokkuji goɗɗi kala kanko on jagorɗo affaire étrangère mo leydi Mauritanie woni Wul Marzouk yaltini kikiɗe hanki o ɓattake haalande mawɗo leydi Mauritanie e dow ɗemgal mum kono ko ɓesguji leydi Mauritanie naɓe kala ene ndenda sunare nde sunare yande toon to leydi Turki ha toon to leydi Suria wonande ɓe nelde duwaw Recep Tayyip Erdogan kame Bachar Assad mo ganduɗa ko hoorejo leydi Suria ganda ɗon ɗo tanaji muslim mbaɗi toon yoɓe tintan ɓesguji Mauritanie naɓe kala
enen gonde maɓɓe ne neldaɓe duwawa hanki yettima to bowala laaɗi diwoje ngal umtunsi nokshada laana ndiwowa présidentiel oɗo saaha hollitama galle lamorgo ngo heeɓi ndiwowa iwkay société émirada taw ganduɗa ko boyin business jet 737 taw ko laana ngarɗo ka jagorɗo yangara kame équipe mum timmuɗo naati nder to ngam yurnade laana ka capacité mum e yodde ɗum e gueɗe mum kala teskede nogasinayi piccal jeenayi million koppareji dollar américaine ɗum woni ko jora e kaɗa hen laana jogorka laatade laana ndi wawa ka mawɗo leydi a Mauritanie to Mauritanie keddana joni jagorɗo jangde towde mo leydi Mauritanie tawama hanki o to Algérie hakkude makko e nanda makko to Alger ngam yurnitade jangde towde hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe jokkodiral timmugal beele ɗin étudiant ji ɗi Mauritanie janggoɓe ton to Algérie ene mbawa jogade jangde timmude kame fandare a timmude Biram Da Abeydi Sarɗiyanke dawriyanke taw koye landa aswaba tawetenoɗo hanki toon to kiifa e jillu moma woni gorgol barakana guiɗi maka koye jilluji makko jeeya kono kadi o wattidi koto hôpital mo kiifa ene tawa nder état mo asaba ɗum ko caggal nde heeɓi malales goto taw ko ñaw oɗo sa hollitama o samti no feewi ɓoyatama o jokku haajuji kam e jilluji makko kala Mauritanie Sénégal Mali yontere yawtunde joɗima jonde towde nden jonde jooɗi koto Bamako hollirɗuma ko jayde Mauritanie nden jonde jeeyi sababu ko tekkinde nden kay kisala keeri leyɗele mabɓe woni keerol Mauritanie Sénégal Mali ɗum noon e kala hitande ne teskaɓe kewi joɗade gam yurnitade ɗeɗon caɗele ɓeydude nden ka e kisala beele hoɗɓe ɗin keeri kala ene gona e jaam e kisala sen giwi to leydi Mauritanie koto leydi Mali paɗena Bamako Moscou nana ɓeyda tekkinde cehilagala e nden kay gilli e jokkodiral kame golle hakkude mumen settini ɗum ko jillu jagorɗo affaire étrangére mo leydi a Moscou walla mo leydi Russie woni Sergei Lavrov baɗɗo jillu muɗum Lavrov jabɗon baɗɗo jillu muɗum e nder leydi Mali o iwri ko toon to Irak caggal nde watti toon jillu makko to Bagdad hanki jamma sanga 1h30 GMT pecce jamma taw hewɓe ɗanima ko nden laana makko juuri to bowal laaɗi diwoje ngal Modibo Keita Sénou jaɓɓimama mo toon Abdullahi Diop jagorɗo affaire étrangére mo leydi Mali kono kadi pelle kewɗe e nder leydi ndi jalti hanki ngam jaɓɓademo jaɓɓugal payodingal no feewi hande o to galle lamorgo to hakkude makko e Assimi Goïta galle Kuluba ngam ƴewdemo so tawi maafe leydi Mali ene beeli walla ala ko ay wonde kala sifande nandirani hen kala ma en gartoy hen la France yonnani hay seeɗa wonande leydi Mali ko riiwi tambiɗo catala haqqe innamade e nder leydi Mali taw ko to banggue MINUSMA mo loni mo leydi Mali rokki balɗe ɗiɗi yo yaltu leydi muɗuma mo balɗe ɗiɗi yo yaltu leydi muma laamu leydi France holliti yonnani ɗeɗon gueɗe hay seeɗa en ñaguima yafuya no feewi to leydi Mali keddoren ha joni hôpital point g oɗo saaha natani hofgo juuɗe ɗum ko tugganma guila hanki ha fayanma hande o ɓe kolliti wonande toɓɓe ɗeɓe kalduno e laamu leydi ndi ɗum ko tugganma tan hitande ujunere ɗiɗi nogasi goo woni 2021 wonno ko nogasi jeenayya lewru novembre ha ɗo ala kala ko feeñi hen ɗum jeeyi sababu natandeɓe hofgo juuɗe to gawo hewɓe finoɓe e nder diwan mo gawo ha tenti noon noko mbiyeɗo dogla walla mbiyen dogli walla ni mbiyena dogay nokku taweteɗe nder commune taweteɗe nokku mbiyeɗo intilita hewɓe noon dogi toon ngam wonande fedde jihadiste en taweteɓe toon hulɓinɗeɓe ha ɓurti giwi e nder nokkuji mumen payi nokku mbiyeɗo Doro kame bowa
e nder nokkuji taweteɗe diwan gawo ngam moltade toon ɓuuri hewde ko rewɓe e sukaɓe e nayeɓe hewɓe hen ɗacci guese mumen ɓe ɗacci galleji mumen ngam moltade ga wi noon ko goto e toɗɗaɗo eli lokko en taweteɗe jaga diwan mo gawo to Kulikoro ko jangu e poste contrôle nokku bireɗo Sira Korola taw kadi ganduɗa ko worɓe jogitiɓe wonɓe motoje jani hen ɓe dañi yoɓade fittano gendarme goto gañima hen jangu wongo wanno ko nokku bireɗo Gamasogo tonne kadi ko nayo mbasno hen pittali men ko wanno e lewru janvier 2022 lewru mayduɗo hen ndu ko ɗum woni kewtude e nder nduɗo hen lewru ndu gonɗen ha joni keddoɗen ko toon to leydi Mali teskede viol e lebte fade sukaɓe rewɓe ɗum woni ko teska toon to Sikasso kene tolno e 17 ka woni ko windita tan e nder lewru ndu wotoru lewru mayduɗo hen ndu hanki jonde mawde joɗima ngam findinde yimɓeɓe jeftindeɓe e rentindeɓe won e gueɗe ngam andude haqqe innamade ha tenti bone gonɗo e viol walla leptude rewɓe kamɓe sukaɓe ɗe to basi koye terɗe sengiwi to leydi Mali paɗen koto leydi Guinée Conakry catala FNDC hanki ɓe mbaɗi batu mabɓe mawɗo no fewi on batu noon ɓe kolliti ɓe nangi ñalgu ngam yuɓɓinde seppo mabɓe mango no fewi gon seppo noon jogori latade ko 16 nduɗo hen lewru ndu gonɗen to Conakry mango kame nder leydi ndi kala ngam yidde wiide nde accitte Oumar Silla di fuñe mangue ne wonde Ibrahima Diallo kamene wonde Ibrahima Diallo kame bille ba ɓeɗo hen kala nangaɓe taw jeeya koye ngalɗo hen cattala saabu ɓe kolliti aɓe gullito kadi wonande CNRD ko la junte militaire guila ƴetti pouvoir kala sa soɓe ceppi mayiɗiri ne mbaɗa hen kene tolno yimɓe jeetato mbasi hen pittali men guila tan wonande militaire are lefol laamu kono ha ɗo hay losko woto ala kala ko waɗa hen to Conakry keddoren tribunal criminel ngal disini colonel Blaise Ngomo mo ganduɗa ne jiya e tuumaɓe wargoji bannoɗi 28 septembre 2009 ha hewɓe mbasen pittali mumen caggal nde o daare yeeso ba hujjiyenke makko ñaguinoma nde waccite dow sarɗi kono gardiɗe tribunal holliti o heddo kaso kono ɗo saaha wonande ɓen hettatanoɓe kala woni koye ciltirɗi ɓoyata ɗin dossier ji maɗi gudde ha laaɓa heddo pellital e ñawore wonande nduɗon suudu ñawore to Niger ko jangu musgo waɗi toon taw waɗi kadi koye ñiɓirde doga molto en malinaɓe doga molto en taweteɓe to nokku biyeteɗo Tiliya noon ne tawe nder région mo Tahawa waɗɗani leydi Mali ko toon wajiɓe jani jooɓi pittali jeenayo neɗɗo goto gañi hen yimɓe jeegomo porté disparu majji hande ciwa taw yitede koye ngun jangu waɗi e nder ñalɗi jawtuɗɗi hen ɗo ñalɗi jawtuɗɗi toon to Felwel tawete koye keeri tati Niger woni Burkina Faso Mali ha ganduɗa neɗɗo goto yimɓe ɗiɗo mbasen pittali mumen taw kadi koye nguɗon jango to Côte d'Ivoire Bouaké siftinɗon tugganma tan majiɗo décembre daroɗe janvier ha yetti oɗo saaha teskama e kala saaha mayiɗeli ne mbaɗa toon to wiyetego koppo kando koro taw kadi andaka ko jeeyi sababu oɗo hen ñaw cabotoɗo e nder diwan Bouaké ɗiɗo hen wargoji walla ɗiɗo mayiɗeli kene tolno 16 nede teskaɗo maayi hen oɗo saamu goɗen wonande loskoji jaltuɗi wi jaagoɗo celol ɓalli leydi ndi teska ko fétiche goto gaddaɗo e nder wuuro ngo beele wawa rende ɓiɓɓe wuuro ngo alɗina ɗumen ko on fétiche jeeyi sababu mayiɗeli sukaɓe ken tolno 13 suka mbasen pittali mumen ha tenti noon 19 janvier lewru mayduɗo hen ndu oɗo saaha on fétiche derguitama bonnama adduɓe ɗum ɓe naggama ne gasa ɗo yeeso ma gueɗeɗe kala gande hewɓe noon ɓe cellani ne tawe nder hôpitaux ji cuwa taw dañde cellal mumen to Burkina Faso no gase joyo jamburu woni pittali mumen guitta ne hen policier ji tati to nokku biyeteɗo bani tawete koye nder diwan seeno e nder région mo Sahel sanga 16h20 ko nden worɓe jogui tiɓar meji
liƴi e maɓɓe mbaɗe maɓɓe geɗe a cofɗe no feewi to leydi Ghana wonande Ghana hollitino hanki fettiyanke mum balgana biyeteɗo Christian wen ɓe Christian Astou koko majjuno toon to leydi Turki kono yitama e nder 9e étage ne gañi kono kam heddude wonki makko e nder yerɓande leydi wannode toona to Nigéria Mohamed Buhari yonnani hay seeɗa teni kadi erima leydi Burkina Faso nde udditta losko yañgo no feewi ko fate banggue ɓeena julɓe iwnoɓe to leydi Nigéria ne paye Sénégal Kaolaka ngam juuroyade Baye Niassa oto mumen yana hen jeetato mbara o holliti oɗo saaha yiddemo ko losko mango no watte hen ko wala ɗum konon ambassadeur mo leydi Nigéria tawetetto Wagadugu joɗodima hanke jaagoɗo affaire étrangére mo leydi Burkina Faso ɓe jewtidi toɓɓe jaaƴe no feewi leydi Burkina yeddi kala ko fate banggue kañum tumede e nder nguɗon jangu to banggue koninkoɓe muɗuma kono loskoji ne jokki hen to RD Congo ko piyanɗe ɓutte hanki mbaɗi taw mbaɗi koye habtade hélicoptére mo laafaji mbulaji ɗi loni goto wasi fittandu mum kono kadi kan on hélicoptére waddani hawo juuri ɗum waɗi koto nokku ɓiyeteɗo Ngomani tawa nder nord a Kivu kono kadi loni yonnani ɗuma hay seeɗa wi AFP taw kadi ene wondi e gardiɗo loni taweteɗo toon to RD Congo Cameroun ha hande ko fate banggue mayde wonande jongo ene jokki hande haalede nder leydi ndi ha hande nangle ne jokki ɗum ko on journaliste maynoɗo caggal mum jagga hanki o nder galle muɗuma comme d'affaire joom ngaalu goto biyeteɗo Jean Pierre Amungu on noon hollita juuɗe mum ne moddi ko fate banggue ngoɗona wargo kamen ɓen ɓattiɓe garde présidentiel taweteɓe toon to galle lamorgo to kono kadi hande loskoji ene jokki hena to joolam jaɓeri jehetena ko toon to turki hakkude Syrie oɗo saaha ko yurmini tan ko hamni woni toon kene tolno nogas e jeetati leydi 49 leydi jafuɗo e nder windere nde kala neldi toon balle mawɗe no feewi oɗo saaha hewɓe gaari toona goni koye astade kuɓeje towɗe derguitiɗe kene wona ujunnaji ɗiɗi huɓere towde tegodirɗe ko yani ɗum woni astere ngam yimɓe wonɓe less mumena ko majji ko ne heewi no feewi ko gañi ko ne heewi ko maayi ko yettima ujunnaji joyo e ko fawi neɗɗo maayiɗo hakkude leydi Turki kame leydi Syrie ko wona ɗum ko gañi ko yettima ujunnaji nogas e ko fawi neɗɗo gañiɓe taweteɓe cuuɗi safara hay nokkuji goɗɗi kala ɓe ngalaɗo koɗi moftaɓe banggueji goɗɗi kono haɗo ɗe gonɗen yerɓande leydi ene jertina ha hande e nder leydi ndi ko wona ɗum ko hoorejo leydi Turki woni Recep Tayyip Erdogan nodditi sunare balɗe jeeɗiɗi e nder leydi ndi kala ɗo araray wonno artirte ko ha hakkude leydi France hande hewɓe yahoɓe e nder leydi ndi so wona joguiɗo auto mum hewani yaade ko wayno métro ko wayno terre ko wayno kadi wonande kewɗi hande dogani ɗe erima ɓen dognoɓe laaɗe diwoje nder leydi ndi kala nde dartinta ha hande ko beele laamu ngu ne yatiri caggal wonande hofgo juuɗe hande musgo no feewi to sili ko cumu musgo waɗi toon no gasenayo neɗɗo mbasi pittali men 1,990 neɗɗo gañi men taw koye jeygue yaltude e région ngaji tati ngam yooro bongo argo toon aɓe jaaha ha 45 wonande degré nguleki toon to sili guddeten kabruji meɗen ko toon to royaume uni ko fati banggue ambulance uji infirmiére uji safroɓe yogay hôpitaux ji natani hofgo juuɗe ɗum ko hanke hande kala ɓe ceerane wullitade e kala saaha caɗele gurdam mabɓe musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabruji garandeɗe kikiɗe hande oɗo yesso haalirde he ko musidɗo moon kiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranena